weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to teccana to patukona to jewola to awoynata to jiigue jeeri to jeeriyala tumbere to jeeriyala tumbere to mareysa to lobbudo barogala to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi sincana jakiri to agrisa to jokkudi on to ngappugu ko on takkusan juula ha to galle alhaja oumar de to likseyba gorgola ha ko on takkusan kadi juula ha to galle alpha demba oumrousi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko debbo goto gollotonoɗo e suudu safri ɗum to wuuro wiyetego Zérige tawetego e nder falde nema kañuma wasi fittade mum tawi o yooli koya toɓoji to leydi Sénégal so leydi Sénégal teskama tigui ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru août gonɗen ɗo ko ñanden tigui wonata sumgoji suɓade maire kay mairade Dakar jogoɗo lomtade Barthélémy Dias to leydi Mali horejo leydi Mali o heeɓi tigui rapport tawi ko rapport SIGRH aljuma hanki o e juuɗe ministre de la refondation de l'état kedde Afrique jaɓɓodena ko ruɓino Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to dowlaci tentuɗi Amérique to leydi Russie to leydi Ukraine to Israël ha to leydi Canada bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren Wasabe aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadide ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawnaɓe en wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e lecce kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawnaɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli guloje koyɗe guloje kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabruji ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji nder wittuji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac no estomac ma fotirno kala nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe mbaɗi audio ji kolleri tigui wonde guila jiitodiri e makko goppi poɗɗe ha laaɓi keeɓi ha silli cellal mo ha timmi guila yanannoɓe barogal ha ɓen wannoɓe paralyse keddinoɓe nder cuuɗi e wondunoɓe estomac nattunoɓe ñamde gueɗe kewɗe e oɗo saaha joni kolleri tigui alhamdulillah kebti cilal men ha timmi ɓen wondunoɓe prostate ƴettunoɓe rendez-vous ji no opére kolleri tigui certe prostate ha laaɓi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kala jiɗɗo ko ɓurɗo labde jokkotirta makko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 67 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala en tawi ɗon sehili makko ɓiɗene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu kombalaɗo woni konne wiiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko
an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum jogiiɗo AVC jogii cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kettude kaɓuruji mon e ɗemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone asetta 16 lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon hebde en to banggue nate ɓosoje commune men seydi men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular puddorɗen ko toon to Likseyba Gorgol to Likseyba Gorgol noon ko subaka hande o fuɗɗi tigui walla mbiyen ñalawma hande o fuɗɗi oɗo caravane de santé tawi ko 72 heures tawi kadi docteur eɓe hewɓe no fewi yaaruɓe e fannuji kewɗi wondude e ɓen wiyeteɓe généraliste uji ne tawi toon e oɗo saaha joni tawa kadi ne gardire médicament ji kewɗi no fewi tawi koye juɓɓudi ɓesgu wuuro ngo guila wonɓe wuuro e wonɓe ladde kala golle ɗe noon ko ñalawma hande o ɗi puɗɗi teskama noon subaka hande o ko ƴiwonde hewde ndiyam kañum tigui woni ko tooɓi toon to Likseyba Gorgola kono haɗani golle ɗe puɗɗima e oɗo saaha joni nokkuji kewɗi guila to centre de santé o ha e école aji to caravane de santé o yuɓɓitto kala ene widda ko yimɓe tawi ko arɓe darde kay holki seeɗa yiide docteur eɓe e hebde kadi safruji mumen hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie omo tawe kay e oɗo saaha joni e gurte makko woni congé makko annuel ɗo heeɓi ɗo fo heeɓi ɗo kay hebde kala hitande hikka ɗum noon gurte ɗe noon ko guila ñande 12 lewru guila ñande talata 12 lewru août gonɗen ɗo ko guila nden o fuɗɗi congé ɗe congé makko noon woni gurte makko foftere makko noon waɗa ɗum tigui ko nder waɗa ɗum ko nder leydi he to wuuro makko noon wuuro mabɓe wiyete ko Boum Deyda noon tawe nder région de Asaba ko toon kadi vacance uji rawane ko toon kadi o wanno ɗeɗon gurte gouvernement o noon fecci koye degui ɗiɗi hen rogere hen kala yeehi gurte men rogere avenir noon ɓe jeyano gurte mabɓe kay koye darorɗe lewru ndu ɓe garti ñande talata ɓennuɗo ñande 12 ɓe ɓamti golle mabɓe e nder rogere noon yanoɓe ara
rawanir ndene tawi hen Mokhtar Wul Ndiaye kany woni hoore jaago leydi Mauritanie ko non kadi tawi hen Amadou Tidiane Thiam kany woni jaago kafnangal ko fati min e industrie leydi Mauritanie nden be garti do gere didi ber nden ko nden tigi e nder gere didi beren tawi hen hoorejo leydi ndin be jehi tigi ko wiete gurte mabbe hitande hikka nden non bien laamu ko wadi interdit kala kay gilay ministre uji ha e hoorejo leydi kala e dendangal fonctionnaire uji mawdi di kala hadayde kay yaltude wadde congé men wala valide congé men caggal leydi kambe kala be mbiya ko yobbe mbada vacances uji di endara leydi he moni kala yo ya ha to cuudi men to région men endara wuro men wa wade tona didon vacances uji mum woni congé mum hano hanitini ha joni ko leydi Mauritanie keddena ma en ha to wuro witengo Zereva non en tawi endara falde nema ender région de Hoddala Sharqi to non ko tana musto wadi ton aljuma hankio ko debbo goto non debbo gollotono ko suudu safride wurndu wuro ngo ko on wasi fittade mum e yoleru o yaadi non ko o yaadi ko wa meji ndiyam tobo caggal ne ƴiwonde hewde ndiyam tobno toon goski ki non yitama dum non ko caggal jilaw cattuko na fewi dendangal sakatabe wurngo kala mbawno yaltude be jiili kay goski aktuji kewdi ko nen be bawi yitude goski ha joni ko leydi Mauritanie kedena ma ha ton to Beni Chab ko mina mo Beni Chab nona hebi ballal umrade taziasta ngal ballal non ko ngura ko fati tigge jamde dabeje be kebi ko capande tati tona woni blé walla mbiyana gem ha dum woni ko be kebi ko aljuma hanki o be kebi dum tawi tigi ko fati ko bena nehobe jawdi woni les éleveurs tawtebe e dara commune mo Beni Chab ko ballal non biden umrade taziasta ngam wallude bena gila kay remobe aynabe tawtebe nder de dona falde fecci ballal ngal non ko fecci ballal gem ha ngal non ngala taziasta addi ko préfet mo Beni Chab hono bitere Cheikh Mohamed El Hassana wula amara e tawtorede hoorejo région de l'Inchirim e maire mo Beni Chab ha joni ko leydi Mauritanie kedden nyande alkamisa be noddo o jodinoma batu e ndara Nouadhibou la Nouadhibou la morgo faggudo leydi di e gaddagol gouverneur mo dakhleta Nouadhibou jodino batu ngunana be jodino batu ngona koy autorité ji halfinabe diwano wonno mujibu batu ngunana ko wadde ko wiete coordination moƴƴo hakko ko fati kay débarquement ji e ko fati prise en charge be na migrage woni tigi be nangatebe kala saha yinno wadde danne suude dum nangatebe nder maaje kadde kay gile kay jippingol sobe nangama do be jippinirte tufde e ko fati prise en charge mabbe kala on coordination wonno tigi ko be jidi wadde tona to Nouadhibou jonde nde non yewde kadi holla feere kay de do jagode sati mbawata gollodade e on fannu woni jago galla kalfinangal ko fati gede nder leydi jaccingol laamu wondude jagogal kalfinangal ko fati défense nationale leydi ndi wondude jagogal kalfinangal ko fati awo nde ɓurata kay wawde waddude tigi ko wiyete coordination ɓe mbawa tigi gollodirde ha ɗum rewa lawol hano hannirta ni ko fati prise en charge ɓena migraji e nder batugi e noon e nder batu he noon ɓe kawri kay ɓe tafi comité tawi on koɓe tafi comité tawi ardi on comité noon ko gouverneur mo dakhleta Nouadhibou on woni hono biteɗo Mahi Wula Ahmed yo heblo kay yo heblanade kay ko fata yo heblo on comité noon ko yidde heblanade kay ko ɓuuri yawde e ko biyata ko biyatigi plan d'action ko fati kay gestion des migrants ine tawtora batungu noon ene tawtora batungu non hono directeur de l'office national de lutte contre la traite des personnes contre la traite des personnes et le trafic illicite des migrants hono bitedo Cheikh El Trad wala Abdallah Maliga wondude chef de mission OIM une organisation internationale des migrants des migrations des migrants wondude e représentant ji kewri be catala bitengal HCR woni au commissariat pour les réfugiés wonde les représentants au commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme be kala mbawi tawtorede ngudana batu ha joni ko leydi Mauritanie kedden ko leydi Mauritanie non ko leydi Mauritanie kay woni leydi arwani woni premier leydi e nder dongre Afrique kay ɓurdi hewde artirnaɓe kay ko fate ɗanniyankoɓe mum e oɗo saha joni toon wonnoɓe to dowlaki tentuɗi Amérique tuggi hitande 2025 nde ko dari fade oɗo saha joni sabu ɓe kolori tuggi janvier
janvier 2025 faade nyalawma hande lewru août ndu gonde ndu ɓe teskima ko laaɗe jeeɗiɗi woni voluji jeeɗiɗi ummima tona to domraji dolaji de Amérique ene gartiri migrant ji tawi ko Mauritanie bawi tigi jipporade to bowallaade diwaji tum singal noccota leyde Afrique noona ko ɓuri heewde kay ko leyde Afrique nan taska kay ɓurɓe heewde artirnoɓe ɗan yankoɓe ɓe hen ko voluji 4 ɓe hen ko voluji 3 ɓe hen ko 2 walla ha vol goto leydi Mauritanie noon ko voluji jeeɗiɗi woni avion ngaji jeeɗiɗi ko gartiri ɓesguji mum tawi ko ɗan yankoɓe odnoɓe toon to dowlaji dentude Amérique Donald Trump noona hooreje dowlaji de woni fandare makko kala ko kala hitande yidde artirde kay kodde kene wona million tawi ko migrant en o nawta ɗumen e nder leyɗele mumen organisation Wintes at the border holliri tigui wonde kene ɓuura ujunere avion ummima kay to dowlaji tentude Amérique tawa ko dimdude ha heewi ɓen hoɓɓe artir ɗumen e nder leydi mumen tawi kadi ko police biteɗo Aïcha woni ECE woni ICE agence américain chargé de l'immigration et des douanes ko kañum e tigui kewi nangude ɓena hoɓɓe ɓe mbawa tigui wadde ɓe menotaji ɓe ceena ɓe gadda ɓe ha to bo walla laaɗe diwaji international Richmond de Virginie ko toon ɓe kewi waɗede Boeing 737 ɓe gartine e nder leydi mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen 149 migrant tawi ko togolenaɓe wurnoɓe nder leydi Mauritanie ko ɓen tigui woni hoɗɓe leydi men toon to Togo tawi koye mbadi répatriement tawi koye mbadi tigui ko wiyete répatriement volontaire coordination noon ardi waɗi toppitide coordination noon ko fate ɓen honnoɓe leydi mumen tawi koye yaɓi tawi koye welede mumen ko catala bitegal OIM woni organisation de international de migration tawi kadi ene waddi collaboration e laamu leydi Togo ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal wuro Dakar lamorgo leydi ndi heeɓi tigui ƴiwode tawi ko hewde ndiyam no fewi aljuma hanki o leede kewɗe kaye jolima e oɗo saaha joni tawi tigui ene kumba e nder ndiyam jagogal kalfinare ko fati diƴƴe e ko fati sénat woni ministre de l'hydraulique et de l'assainissement gonnoɗo kay e ɗanngal mum ndeno yettima o foftaki ni ko ɗon tigui o ɓorni paɗe makko o wawi yettade yoga e leeɗe tawi kay ko tawɗo saaha joni tawteɗe e yoleru o yettima to legal Parcelles Assainies to unité 24 e o yeehi kadi to Yoff kala o yeehi to Yoff ha to suudu safrirdu to wiyete Philippine Manguelena Senghor o yettima kadi ha toon o yetti ha toon kadi kala to wirti noon o wawi yewtidde kay e population woni ɓesguji tawate toon yewtidde e mumen o fuɗɗi kadi o wawi kadi o fottiti toon noon e maire uji kewɗi wondude député ji kewɗi e oɗo saaha joni o wawi yewtidde mumen ko fadde kay e ɗiɗo yoolal tawateɗo e nder ɗeɗon leyɗe wondude ɓen tawi woni chef de quartier halfinaɓe ɗeɗon leyɗe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen guila lefol kay mairiyagal itta tigui dordre Barthélémy Dias fade ñalawma hande o guila nden noon ko biteɗo Ngone Mbengue kañuma woni maire par intérim woni tigui kalfinaɗo ko fati mairiyagal ngal Ngone Mbengue noon e oɗo saaha joni kañumne tigui woni koye cilsisiri laamu mum saabu kay hollirama ministre des collectivités territoriales biteɗo Balla Moussa Fofana o rokki yamirore fade préfet de Dakar nde wawa tigui wadde convocation ko ɓuuri yawde yaccade ko wiyete conseil municipal en session extraordinaire toon to mairie Dakar beele noon eɓe mbawa suɓade ko fati maire mo Dakar o yiiɗi kay ko plus tard maire Dakar yo suuɓe kay ɗo e plus tard so leeli ɗo e nogas jeeɗiɗi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi hono ministre o holliri kay dendagal recouraji ɗi Barthélémy Dias wanno kay ko fati salade jettinade ko itta e lefol laamu ngo lefol mairiyagal ko itta e mum dendagal ɗi recouraji kala o holliri haydara hen ala ko ɗuma battini oɗo saaha joni koɓe yahoɓe suɓoyade kay maire jogorɗo lomtademo kanko Barthélémy Dias mbiɗen noon ko Ngone Mbengue kañuma woni maire par intérim ko kanko kadi halfina ko fati convoquede kay kanko hokki yemre noddude kay oɗon ndeɗon jonde taw ko conseil municipal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Sinthiang Koundara ene tawi nder falde weeliga ko tana musɗo ko accident musɗo waɗi toon ko
camion goto dimdunoɗo marchandise waɗi toon accident o wari noon neɗɗo goto wasi hen fittade mum tawi kadi ko koɗomo jeyaka e leydi ndi o jeyaka e leydi ndi yimɓe tato wonɓe kadi mbarmi hen accident o noon ko kikiɗe hanki waɗi sanga 16 h woni 4 h kikiɗe mbiɗen ko camion dimdunoɗo marchandise tigui ne ummiɗo Tambacounda kañum felɓodiri e camion gris umminoɗo toon to Sédhiou on camion noon gris ene jolluno chinois goto mo duuɓi 57 on chinois kañum wasi hen fittade mum gañiɓe foof noon nawama to suudu safrirdu weeli gara so tawi ko goski chinois basɗen fittade mum noon nawama to morgo dispensaire e nder falde Medina Gounass ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen toɓoji kewɗi ndiyam jippima e nder Dakar e ko taari ɗum kala ɗum saabima noon hôpital biteɗo hôpital Philippe Maguilène Senghor koko wi dag e oɗo saaha joni ndiyam hôpital o guila bureau ji ha e nokkuji kewɗi e oɗo saaha joni goni koye lumbade hayde e nder ndiyam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aljuma hanki 15 lewru août 2025 horejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye o heeɓi tigui koɗo e bismima ɗum noon tawi ko nando makko horejo leydi Sierra Leone hono kañum kadi woni horejo citala bitegal CEDEAO on woni Julius Maada Bio ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati jokkodiral hakkude leyɗeɗe ɗiɗi ko fati kadi ko fati e gurdam ngal ɗo citala bitegal CEDEAO ko jillu cihlagal noon kono kadi ko jillu gollal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande alkamisa ɓeniɗo o mairie national marine nationale koni koɓe halfinaɓe ko fati e maaje ɓe leydi Sénégal ɓe koliri tigui ɓe jiiti capanɗe joyi ɗiɗi e nder lugge maaje capanɗe jeenayyi ɗiɗi lugge maaje kay to nokku Sangor ɓe jiiti toon laana tawi ko laana jollunoka temedere capanɗe nayo e jeeɗiɗo neɗɗo tawi ko yinnoɓe wadde ɗen ɗon ɗanne suuɗayru taw ko yinnoɓe wadde ɗen ɗanne suuɗayru ɓe mbawi tigui fabade ɗumen habaruji men demgal Pulaar sa joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Mbour ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo ko toɓoji kewɗi ndiyam jippino toon to Mbour e ko taari ɗum kala galleji kewɗi noon jodinoma toon matériel kewɗo kadi tilfinoma hen teskama noon pont tawi ko pont moɓe mbiya pont jokkodirɗo nokku biteɗo Gandiol e to wiyete Nianinga on pont noon derguitima e oɗo saaha joni koko yaadi e Wame oɗo saaha joni wuuro ngo tigui Garñol e oɗo taƴodiri e nokkuji kewɗi no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Tambacounda e nder toɓoji kewɗi ndiyam jippinoɗi toon to Tambacounda yimɓe tato teskama mbasi toon pittali mumen debbo goto nayde mo duuɓi 60 on wasi fittade mum tawi ko yoolare o yooli tigui nder suudu makko caggal ndiyam nanno toon ha heewi o tawa tigui omo yooli e nder suudu he wasi hen fittade makko juuɓi 62 o yaranno to Koumpentoum toonne ko tigui to Koumpentoum ko cukalel to ko Senguel duuɓi 4 wondude e duppowo julɓe kañumen mbasi toon pittali men ko galleji mabɓe noon hoɗande mabɓe mabbi e mabɓe galleji koɗande mabɓe mabbi e mabɓe ɗiɗo kala ko hen mbasi pittali mumen matériel kewɗo kadi tilfima toon hen hewɓe kadi eggi oɗo saaha joni galleji men laatima de sinistré ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gasi ha laaɓi ko fate grand magal Touba tawi ko kolol battowol temedere capantati ɓiwol lawol woni 136e édition gasi ha laaɓi ceer e oɗo saaha joni brigade nationale des sapeurs pompiers koleri bilan mabɓe tawi ko bilan définitif accident ji maggal Touba 2025 ɓe kolliri noon kamɓe sapeur pompier en wonde ɓe mbaɗi 150 intervention woni tigui ɓe noddama notade faboyade yimɓe e nder ɗine intervention ngaji noon hen 151 ɓe nodda tigui ko intervention ko fate accident ji e ɗiɗa hen ɓe kolliri tigui wonde e nder hitade hikka nde maggal Touba hikka ko 33 neɗɗo wasi toon kawri toon e ladial ɓe kolliri noon 196 neɗɗo tawi ko bominoɓe accident ji lawol hen 90 hen 193 keeɓi fabede hen nogas jeenoyo mbasi pittali men on paami tigui wasi pittali men tawi koye accident tigui ko nogas jeenayo neɗɗo wasi fittali men ko fati cumuji kadi ɓe kolliri wonde ɓe mbaɗi intervention ngaji jeeɗiɗi woni 7 intervention tawi ko noddede arde ñippude e cumu e grand maggal Touba hitande 2025 habaruji men demgal Pulaar sen ummima toon to Touba paaɗen koto leydi Mali jen ha to région San gouverneur mo région San o siifi kayida on kayida noon ko hollirde kay wonde ko interdit ne haɗa kay ne haɗa gueɗe kewɗe e oɗo saaha joni e nder tigui e nder nokku mo laami o mo jimadi makko kanko colonel major Ousmane Sangaré
o holliri toɓɓere arwaninde kay ko interdit kala ko façon carburant e nder région ngaji he e nder région o holliri kadi wonde kay o rokki yamirore ko fate poste de contrôle mo Sienso noon uddete kay uddata barrière mum kala jamma walla kala ñalawma tuggi 18h woni 6h kigiɗe ha 6h subaka kay yo udde hay oto goto natta hay oto goto yaltata o holliri noon kala kay o holliri jabɓuɗo kuulal goto e kuulal ɗiɗo kuule ɗiɗi yo andu joomum koko fawte sanction ngaji tedduɗe no fewi o yaɓiri ɗon guele police ha e gendarmerie kala e ardiɓe guure ɗe kala ɗe mbawata aɓaɗata appliqué oɗo loi ha ɗum wawa tengtude hen hannirta ni tawi ko yidde koye mbadi kay yidde tekkinde nden ka e kisala e nder région de Sanam ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma hanki 15 lewru ɓutto hitaru junnaji ɗiɗi e nogas joyi horejo transition laamu leydi Mali hono général des armées Azimi Koïta horejo leydi o bismima o joddima e ministre de la défense ministre de la refondation de l'état chargé des relations avec les institutions biteɗo Bakary Traoré noon weeɗimo rapport taw ko rapport d'exécution woni golle kay ko fati système intégré de gestion des ressources humaines des fonctions publiques de l'état et des collectivités territoriales ko ɓe mbiyata SIGRH cérémonie noon waɗi tigui ko toon to galle lamorgo to Kuluba ɗum waɗi noon ko yesso hoore tawtora noon hoore jagoɗe leydi ndi wondude tigui ene hono hoore jagoɗe yeydi wondude hoorejo tetala bitegal CNT woni tigui conseil national de transition e tawtorede kadi yimɓe gouvernement hewɓe no fewi e ardiɓe institution ngaji rapport noon holliri tigui wonde recensement baɗanode tugui mai 2022 ha yetti septembre 2024 winditiɓe kay tawi ko gollotoɓe witeɓe agent de l'état koɓe temedere capanɗe joyi e jeetati ujunere ene fawi temedde tati e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato neɗɗo ɓe wondude e collectivité en hen noon temedere nogas ɗiɗi hen temedere nogas ɗiɗi ujunere temedere capanɗe jeegom e jeegom woni 122 166 tigui gandama mbaɗama ko wiyete identifié physiquement et biométriquement so tawi noon ko capanɗe tati e jeegom ujunere temedere capanɗe joyi e goho agent woni 36 151 agent jiyaka taw gandaka tigui holto keedi andaka so tawi ko inde boje walla ala o holliri noon ɗum noon e qimen ha 4,57% tawa ko masse salarial leydi ndi ene qime ha capanɗe nayyi e jeetati piccala nogas jeetati million franc CFA kala hitande ko laamu ngu yoɓata ɓen taw kadi koɓe gandaka ene sikka noon ko inde boje walla ala kanko jawgal noon holliri oɗo saaha joni o wiyata ko inde boje walla ala kono ɗo e lebbi tati o rokki dawal e nder lebbi tati kay so tawi ɓen mbawani notitade hen kay présentade kay firti ɓen ko inde boje gonno firti tigui kala hitande leydi ndi ene perdanno capanɗe nayyi e jeetati piccala nogas jeetati million tawi ko franc CFA ha joni habruji men demgal pulara sen ummima to leydi Mali jabboden ko musidɗo ɓen Alassane Oumar Mbodj ko fati roɓiɗo Alafrik Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV haɓuji meɗe ɓurtentude e dongata Afrique ñalawma hande o puɗɗen ko leydi hono Mali to ndeyi jagorgal mabɓe ko fatti kono ndenka wawi kadi kono wadde kadi haalande mum e Ayawu habrirde mabɓe gam wiide kay honiyankoɓe jaggaɓe toon ɓe ene wonde kay tawade ko français goto ɗum noon foof ko yiddede kadi dirguidde hono laamu sabborgu wonduto ngu ɗum noon o arti hen o yañima hen no ɓen ana jaggira dayeteni yiyete toon to leydi hono Guinée Bissau to nde ene wayno gouvernement Guinée Bissau o fermi ɗen taw kadi ko jaynirɗe taw kadi ko kufridinde no fewi wonande kadi hono leydi hono Portugal e ɗum noon kadi o wi wonde kadi e nder leydi ndi kanko kamɓe autorité ji ɗi ɓe mbawi noon wedi wonde bañide ɗum ko ñande aljumare 15 lewru août ujunnaje ɗe nogas e joyyi ɗum noon kadi e wonde kay tawa kala ko fatti kadi e dertinde taw ko ɗin service aji taw ko fatti hono jaynirɗe ɗum noon kadi ko luusa kañum e taw kadi ko programme uji chaine uji taw kadi ko public woni radio ji en ha télévision ngaji en ɗum ɗon ɓe mbi wonon ko wona e ɓen taw kadi ko jeeyaka ɗon taw ko jeniyankoɓeɓe yo jaltu leydi ndi ko ɗon e 15 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to Niger ene woni hono syndicat
autonome taw ko des magistrats wondete hono saman dum mbawi hono wadde wiide wonde ma mbaw wadde hono grève mumen taw kadi gora o fuddi ko gila ñande aljumaare sappo jo lewru ndu goɗɗo ɗum noon fatti kadi ko taw ko radiation won oɗon kadi koolaɗo kuuɓal ɗum noon nde ittande ɗum ko ɗum wadde kamɓe wiide wonde e oɗo saha aɓe mbawa hon wadde kamɓene hono grève mabɓe oɗon noon hono nouvelle taw ko épisode intercrise tawde ko ɓuuri mawnude e nder oɗo secteur tawde ko fatti kono e ñawurdu hani e kadi hakkude mum e ɗi oɗon autorité ji ɗum noon e wonde crise oɗon noon jokkodiri koye e mutation e tawde koye ɓen ñawoɓe ɗum noon kadi ko adi ɗum noon kadi taw gonga andi yalta ɗum foof saabi ɗum ko wasde haalde wadde walla wadde wonɗen gueɗe kono nde gila noon e ƴettoje en ha e ko nande hono aybinden ɗum foof kala ko ɗum saabi wona e ɗeɗon gueɗe Gali Abouba ko ɗum de tonguɗen e dongre Afrique tan ko kadi e dande musidɗo moon Assane Oumar Mbodji gorko mo samdugo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siri Ba to kaheɗi moderne ha to galle makko Sama Sa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK wiyete Nouakchott ha to galle makko Darel Barke ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto dowlaji tedduɗi Amérique paadena Donald Trump kañum ardi dowlaji tedduɗi Amérique o joddima aljuma hanki o batu e nande makko hono Vladimir Poutine kañum woni hoorejo leydi Russie batu ngu no jooɗi koto Atlas koto Alaska batu ngu jooɗi koto Alaska e non batu ngu jooɗi koto Alaska ko noon ɓe mbawi jooɗade batu ngu woni mujibu batu ngu noon ko ƴettidde peeje kay ko fatino jaam artiri hakkude leydi Ukraine hakkude mum e leydi Russie subaka hande o noon Donald Trump hoore dowlaji Amérique o windi windande makko haala waɗi haalade makko e hello makko X hollirde kay wonde o riwti ha laaɓi kala kay kene wiye cessez-le-feu woni masalaha batteɗe kay wiyeɗo yo fiyande darto fodde lewru walla fodde jonte walla fodde balɗe seeɗa o holliri wonde ɗum ɗon kay o riwti ɗum ha laaɓi kanko ala ko namdi ala ko yiɗi kay so wona jaam duumiɗo yo pamodiral heeɓe kay gayro darto ha laaɓa tawi tigui wonna cessez-le-feu ko ɗum woni ko yiɗi e oɗo saaha joni Ukraine noon o yiɗi tigui ko beele Ukraine kayya e tigui kañum e Russie ene mbawa joddade ɓe jewtida taw ko yewtere jaadugue pamodiral ɓe mbawa famodirde ɓe goppa guerre gasa ha laaɓa hakkude mabɓe ko woni ko wiyete accord de paix ko ɗum woni ko sohli e oɗo saaha joni ha joni habaruji men demgal Pulaar ko to leydi Russie paaden tana musɗo waɗi to leydi Russie e nder région biteɗo Ryazan ko usine goto ko usine arme woni to arme fewnete ko usine fetti fettande mawni no fewi woni ko wiyete explosive sappo e goho neɗɗo tawi koye nder gollotonoɓe hen mbasi hen pittali mumen ɗum ko aljuma hanki o sappo e joyi lewru août ɗum waɗi kadi fodde temedere capantati neɗɗo woɗɓe barmuɓe hen yimɓe fodde temetere capanɗe jeegom secours en woni koni koɓe faabo mbawi no huttade hen gam fabade siftinde on noon kadi oɗon usine heeɓino usine fettino hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho e gan sanga kadi waɗino sappo e jeeɗiɗi neɗɗo wasnoɓe hen pittali mumen koto leydi Ukraine paadena hoorejo leydi Ukraine hono Zelensky Volodymyr Zelensky ina tijja pottital makko kankone hakkude makko e Donald Trump hoorejo dowlaji tentude Amérique ngal pottital noon so tawi ala ko yanti hen ko altine paaɗo o woɓe poti joddade jonde mabɓe toon to dowlaji tentude Amérique ɗum noon ko caggal kayde Donald Trump jodino e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie jonde nde mbiɗen joɗoto ko aljuma jonde nde noon hakkude Vladimir Poutine e tigui kañum e Donald Trump jonno ko ñande aljuma ɓennuɗo so aljuma hanki sappo e joyi lewru août toon to nokku biteɗo Alaska ndeɗo jonde noon hakkude Donald Trump wondude hoorejo leydi Ukraine jonde mabɓe jotto ko toon to Washington ko toon ɓe joɗoto ndeɗon jonde yidde nde kay oɗo saaha joni yidde Donald Trump ko yo jaam e kisal yo artu guerre o yo darto hakkude Ukraine e leydi Russie kanko hoorejo leydi Ukraine noon o holliri tigui wonde ko aseta hande o heeɓi noddago téléphone ummorade Donald Trump hollirde kay wonde ne bismima ñande tigui altine ko fate jonde hakkude mabɓe o holliri kadi wonde Donald Trump haalinimo hay toɓɓe ɗe ɓe poti yewtide kala e oɗo saaha joni haalinima koto leydi Canada paaɗen aseta hande sappo e jeegom lewru août dendagal
dendagal o testuji woni gollotoɓe e era laaɗe diwoje biteɗe era Canada goni tigui koye tikkere hofmo juuɗe koye grève men goni salade gollade ɗum noon saabima kay dendagal laaɗe diwoje kay ɗe tigui era Canada diwani ñalawma hande o woni tigui ko fodde kay mbaɗi tigui fodde voluji mumen jahani kay voluji ɗi kewno wadde kala ñalawma ɗin voluji noon ñalawma hande o yahani teskama noon kay era Canada teskama noon voluji ɗi ɓe kewi wadde kala ñalawma kay ɓe kewi nawde fodde 150 ujunere neɗɗo ɗiɗon foof e ñalawma hande o ɗin biyeji walla mbiyen voyage uji ɗi mbaɗama annulé hande jaam dañca hakkude mabɓe foof noon kamɓe o test uji ɗi noon ɓe namdi tigui ko nde ɓe ɓeydante jobdele mabɓe koto leydi Israël paɗen armée leydi Israël ɓeydi tigui bombardement ɓe ɓeydi kay ñerdude musnude kadi bombardement mo ɓe kewi wadde kala saaha e nder Gaza ha tengti kay to wiyete Gaza ville e oɗo saaha joni noon eɓena tigui mbaɗa bombardement laaɗe mabɓe diwoje koninkoɓe mabɓe kala ene ayno bomboje pettoje e nder Gaza ville musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on.